on calminama yeeɓiyankoɓe e o pindi tv mo kala ɗo woni eno woniri yo jaame kisi allah gone men on jettama on jarnama jetto jiɗɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi noon garta yewtere men édition spécial mo ganduɗa haala koko fate gueɗe jojjuɗe hay sen mbawɗa kanƴe kala woda ko kalɗen hen eɗen jaare musidɗo men Abou Gaye assalamu aleykum wa rahmatullah calmina bandiraɓe. Wa aleykum salam wa rahmatullahi tagara Abou Hafsat mi salmitima mi juurimama weltade e weltanade hettotoɓe e yewɓoɓe en e oɗo saaha kala ɗoɓe mbawi wonde e jokliɗi kala eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe e yewtere mabɓe édition spécial. Jaama musidɗo goto jeeyaɗo Sayandogu Mbodj ette ene faljina portable ngal o wiyen kal ñande ko waɗi fayida mbiɗen landaji dawgol yo innir koye mumen Pulaar o wi holko saabi ononne édition spécial mbaɗa ɗum faraysi mbima haali gonga a hokki min nomin kalani mawɓe amen minenne ñande wonde no ballirta min ɗum en jettimo e jarnimama toka ko addi ko foof ko ɓuuri mantinade e yontere nde hande yani Saria Ba Diakate mo ganduɗa ko activiste matam ni kañum woni mawɗo activiste en landa APR dille mawɗe mbaɗi hen kanko e Imam Ndaw wonno ko délibéré ɓe cokama woni kala lebbi tati na lelo ene yoɓa ujunnaje nogas walla ko nandi hen hol yande ma e nder ñawoy nde wiyetede kanko woni goho dawgol yanke walla neɗɗo biyete activiste jeenoɗo e APR jaggaɗo soka tawi koye saaha lande Pastef. E to gara Allah jarama a jarama ko wiide tan gueɗe ɗe koɗo rewano han reftere ko wonko foti jangguinde en kadi wonko foti jangguinde yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa dilloɓe e gueɗe baɗe ni wonko foti jangguinde e ɓen ɓe gandanɗa hoore maɗa koto banggue dawriyankoɓe wonko foti jangguinde e ɓen ɓe gandanɗa hoore maɗa ko noddeteɓe e seppoji e gulali e luukali e bonandeji e haalluji bonɗi holko woni ɗum saabu so tawi en ƴeewi e saaha landa Pastef nde wuuli ɓe goni e luundo Benno Bokk Yakar heedi e sengo laamu ko hono ni wano ɓeya ko ƴettotonoɓe ɓeya ko wiyannoɓe ɓeya ko huɗannoɓe won e mabɓe jaggetenoɓe walla jagganoɓe kono noon won wiyoɓe goppe mbasa wiyede haydara goppire hono noon sababude on saaha ko kulhuli min mbiyanmi wonno e nder kamɓe ɓeɗo jaggaɓe ɓe ñaawa lebbi tati wondude goto maɓɓe foof ene yooɓa ujunnaje nogas e holko jeeyi sababu ɓe nanga wiyede wonde ɓe ñaawama lebbi tati saabu ɓe mbi wonde koɓe kaali ko fenade koɓe takkuɓe tawde noon koɓe takkuɓe koɓe takki ko ene ƴeewama ƴewtidama tawama ko ɗum fenade ɓe takki ko fenade wadde noon kuugal fawima e dow koye mabɓe mbasen yejjidde hakkude Mame Mbaye Niang e Ousmane Sonko ko hono noon wano Ousmane Sonko ko kañum wi Mame Mbaye Niang wimo ko mbiɗa kam ko a rokkatam dalilu so ɗum ala jehen e sariya o wi ɗon nodduɗa kam fof mbaɗa notoyoma mbaɗa jogani ɗum dalilu ɓe jeehi e sariya Ousmane Sonko ñaawa Ousmane ko ñaawa ko yimɓe dari mbi wonde Ousmane ko ñaawira ko fenade nde ɗon fenade wiya noon Ousmane ko ɗum ñaawira mete Ba Diakate e Imam Ndaw ko ɗum woni ko ñaawira walla ala saabu so tawi a ƴeewi haala ka koko goota hay sinno tawi to banggue baɗe ɗe teddendi ndi wona gotum en tawat koɓe ñawra ko sariya o ko goto ko fenade han ɓe ñawra takkude neɗɗo ko waɗani kanko Ousmane Sonko ko ɗum woni ko ñawrano o taƴana lebbi 6 kaso ko ɗum woni ko Imam Ndaw e Ba Diakate ko ɗum woni ko nanguira ko ɗum woni ko ñaawa taƴina lebbi 3 ene jooɓa ujunnaje nogas heddi noon ko mete 200 million e ɓilinode hakkude Ousmane Sonko e Mame Mbaye Niang ɗi joɓama walla ɗi joɓaka mete kamɓe mete maɓe jooɓ ujunnaje mabɓe nogas ɗe walla ɓe joɓata ɗum ɗon ko namdal jaabowol muɗum ene gasa aroya yesso kono ko wawi hen wonde foof mi yeeɓi e titonde wotere e jayndeji ɗi henna ɓe mbi hakkude Ousmane Sonko e jayndiyankoɓe belemma hanki mettere hande eyyi so tawi en ƴeewi so wiyama belemma hanki par ce que ko nde woni e luundo nde wonɓe gandanɗa hoore maɗa jayndiyankoɓe pofirta ha e ñallugue hande gue e gurdam muɗumen ko Ousmane Sonko e hande o wonɓe gandanɗa hoore maɗa hanki ko ɗum woni ko pofirtuno attention so tawi eɗen kaala noon en kalani Ousmane Sonko premier ministre kalɗen Ousmane Sonko ko président parti Pastef
ko on kaala hen en kaalanimo premier ministre o on en cuwa yettade e muɗum taw ene gasa ma en garoyi e makko kono kaala hen ko oɗo mo gandanɗa hoore maɗa ko gardiɗo landa Pastef o wadde kamɓe ɓeɗon wullantunoɓe Ousmane Sonko eɓe mbiya koye gonga o woni koye gonga o woni ko nanguira ko fenade ko nanguira ko fenade mete ɓeɗo ɗiɗo nanga ɓene holko ɓe kaali e muɗumen hay goto mabɓe nanani ɓe kaali kono noon so tawi en garti e koret ardi ɗum ko Mamadou Thior en jii communiqué makko kanko Mamadou Thior o wonde o yaadani o weltaki e nanggal journaliste uji o yaadani hen kono noon journaliste uji yo ƴewto koye muɗumen ay so tawi woni koto banggue ñawore ko hono ni foti yarude journaliste wona a wiyama ka journaliste tan ko beleɗa fof kaala ko beleɗa fof mbiya tawa haydara ala ko tawa wonnaɓe ceyfitaɓe kala mo ñamlanima kalis kala mo ƴamanɗa heɓani gaybina ɗum nawa ɗum e gaybina ɗum kono noon aɗa andi mi wima wonde ñanden e yewtere meɗen sakkitinde kala ko waɗa ɗo eko haala ɗo neɗɗo wawa wadde ɗo henne oɗo ñalawma haw arta mo wuuri taw a haalani ko haalanoka a reftani eko waɗanoka a wawa ɗum dañde yimɓe fof nani déclaration ngaji Pape Alé Niang Pape Alé Niang yimɓe fof ene gandi hakkude makko e Ousmane Sonko holtoɓe ndewdi to banggue gollodiral hakkude mabɓe ha Pape Alé Niang so tawi tan a wi yataw uuma o de paruɗa ɗum koto mi anda wiide kono o fatita ɗum koto Ousmane Sonko taw ko o jaabimama donc on yimɓe fof jii holko jaborno yimɓe ɓe kala ko wiyano to banggue nanguetenoɗe e ko haalanno hen e holno o défendortono ɓeɗon jagganoɓe e hande o ko oɗon woni mo ɗemgal muɗum taƴa mo toni hunuko muɗum teppa waɗa kol force wiya wonde hoto haal goɗɗum ko wona ɗum ɗo Abou Diafoɗa no wayno Sénégal jeyɗenkagal ɓeynima dañde doole ha jeyɗenkoɓe peccima jeyɗenkoɓe wondoɓe e laamu eɓe gondani e laamu ha ko ɗum waɗi hande ko jeyɗenkoɓe kaɓata e koye mumen ko adi politique ene kaɓa ko ɗum jogoye jibinande Sénégal eyyi aɗa andi laamu kala ɗo rendu rendi laamu nata ɗon fecca ɗumen saabu so tawi feccani ɗumen wawata dañde doole ɗum woni ko woni e syndicaliste uji ɗi henno ko henno kala syndicat dariɗo kesso ma yi syndicat wima wonde min komi dariɗo pour défendade laamu o e syndicat wima wonde min komi kaɓowo e laamu tan woni ɓeɓe mbiyata wonde ɓeɗo ko radicaliste en kono noon so tawi en duttitima caggal seeɗa e saaha Senghor en tawat on saaha syndicat ɓurno musde ɓurno mettude habde e saaha Madia Diop en Madia Diop nde ɓorna ɗo marniére waɗana kaala itta ɗo henno jolna ɗo henne e train express farna Bamako dogna Suuɗoya on saaha ɓurno wulde ɓurno mettude e saaha Abdou Diouf nde ari funtodiri e mabɓe ha fecciɓe CNTS watti wadde ko wiyete wonde participatif responsable wonde kon syndicat ko noon syndicat moɗon o on gondata e wallodirde e laamu CNTS jogui quota muɗum to assemblée nationale jogui quota muɗum e ministre uji jogui quota muɗum e directeur uji ɗum ko nanodiral mabɓe e laamu eɓe defando heddi noon ko hande o jaydiyankoɓe keewi gollorɗe ɗe ngala ko ɗum woni caɗele ɗe jaydiyankoɓe keewi gollorɗe ɗe ngala wonnoɓe ɗo henno ɓe ko janggueteno ko ɗum han woni ko jangguete hay sinno tawi wonko ɓeyde hen seeɗa seeɗa to banggue karalle kese ɗen kono golle ɗe ɗe ngala jomum noon so tawi a janggui ha a gayni a ala golle ƴewata kono gollirɗa holno gollirta ko hande o min mi daro tan habde e laamu ha laamu tesko kam fottami wattami e nder muɗum enen en jii so tawi en ƴeewi ɗo henno syndicat ji to banggue enseignant e laamu Macky Sall tan wonnoɓe ɗo henno université ɓe horoɓe goni yoga e mabɓe Macky fottu ɗumen watta ɗumen conseiller ji muɗum to galle laamorgo to hen donc natti nanede la même chose ɓeɗo arɓe ɗo ɓene koɓe mbaɗata ko ɓe ballata ko laamu ngu won hen ɓe ganduɗa hono enen gandi ko mbaɗata ko fenade kono noon fenade nde ɓe mbaɗata nden ɓe mbaɗirta fenade nde eɓe mbaɗa fenade pour défendade hakkeji mabɓe e foddeji mabɓe kono noon ɓe mbaɗirta fenade nde ko ha laamu teskoɓe noddoɓe wooda ko welnoriɓe ɗum ɗon noon so tawi ene lutti wodde e nder jaydiyankoɓe ɓe jawata dañde polgu par ce que hankkadi yimɓe fof gandiɓe hande o jaydiyankoɓe wona ni polgu kono beele renndo ngo ñawata saabu ko nafi syndicat goto yaade ko jiida e jottono saktana yimɓe poɗɗo saktude ko waɗa segga ha moƴƴa yaltina ko lawɗina findina famna so tawi yaade politicien ko waɗi foof ina moƴƴanma moƴƴani e renndo ngo wadde jaydiyankoɓe gon koye ñawnude renndo meɗen eyyi aɗa andi alhaali o woodi tan ko guila nde jomum woni jaydiyanko fuɗɗi
rokkirde kabaruji yeehi ha ɓooye ministre fooɗi ɗum waɗi ɗum chargé de communication muɗum walla conseiller muɗum en communication aɗa andi on hankkadi a wonta haalde e muɗum ko fewani walla ko ooñi eyyi kono ɓe gona ɓe jiɗi wiide koɓe gonani hen ɓe mo wona chargé de mission wona conseiller en communication aɗa jogui organe ma poɗɗa ko hablude yimɓeɓe kabrataɓe taw wona o hokkima hunde yaade mum o haaɓima ƴattimo ɗum hay soɗe ko moƴƴi eyyi aɗa andi diaydiyanke ɗo heblete ɗo henna ɗo yaltata ɗo henna wonko heblete so yalti wonko yaltirta kono noon ko hebla ko e ko yaltiri ko wona ɗum woni ko gollirta ko ɗum tan woni alhaali o joomum heblete ko so tawi a ari ya nunɗo ya gonɗo ya habru ko moƴƴi ya habru ko feewi ya kono noon joomum fitinaji ayan to jibde leƴƴi joomum so tawi yalti aɗa andi yeru han mbaɗa heɗo ñanden yewtere wotere ene waɗa ɗo en e télévision goto e saaha Pape Alé Niang nde o yaltinta lettre goto mo ganduɗa hooremata ko gendarmerie mo gandanɗa hooremata ko enquête gonnoɗo hakkude o Adji Sarr e Ousmane Sonko o yaltini lettre ɓatake oɗon o yaltini ɗum publiquement o holliri et pourtant diaydiyanke oɗon o wi kam wonde kanko nde o heɓata oɗon ɓataki min ko tawi mi heeɓi ɗum goɗɗo kadi heeɓi ɗum par ce que minen hemnoɓeɓe on yeehi ha wi wonde komin jeegomo minen hemnoɓe oɗon ɓataki kono minen foof hay goto e amen yaltinani ɓataki o wona min jaltinani ɓataki o saabu ɓataki o wona gonga wona min jaltinani ɓataki o saabu ɓataki o ko gonga ala haaɗi min yaltinde ɓataki o ko emin gandi so tawi min jaltini ɓataki o holko ɓataki o heɓori jibinde tawi koto banggue musiba e to banggue bonande ɗum waɗi min ɗeɗɗi ɗum wiyama noon hay sinno tawi koto banggue diine l'islam aɗa andi ndeɗo fenade so tawi ndeɗo fenade so tawi a waɗi ɗum ene adda maslaha ene adda deeƴal ene adda peewal ene adda nanodiral hakkude yimɓe ɓuri gonga on mo gandanɗa ha hoore maɗa so tawi a addi gonga oɗon omo adda pusgu hakkude yimɓe ƴiƴameje ene dufa pittali ene keddo e nder muɗum donc diaydiyanke o omo heble e oɗon fannu mete noon mbim ɗum tagui mi wiidama wonde joomum ko heblete ko eko yaltirta ko eko golloyta ko wona gotum donc so tawi a andi ɗum an mbiyeɗa wonde ko haysinno tawi a andi ko gonga tawde sa a yaltini gonga ene adda caɗele hoto yaltin haalan yimɓeɓe ko gandanɗa hoore maɗa hay sinno tawi wona gonga ene wona maslaha e nder muɗumen jomumen ene mbawa wurdude donc jomum koye nder ndiɗon mbadi hebdel he kono noon hande o so tawi a ƴeewi ɗum ɗon foof koko woppa hande o diaydiyanke wiyatma wonde kala diaydiyanke mo ɓurani wawde joɗade e yewtere tawi ene haala ko haalata ko ene fiito becce haalata ko ene ñarsina haala muɗum ene ƴaggina haala muɗum ene tekkina haala muɗum wonani ƴettotoɗo wonani bonnitowo sikkata ma to kañum ko haydara wonani donc ɗum ɗon ko e caɗele diaydiyankoɓe hande e rendo hande ngo heddi noon ko dingiral ngal waɓen Abou Gaye en natti hen janggani tarani tarbinaki keblaka kettaki ndewidaki haydara jomum fina subaka goto tan wiya wonde min hande o komi diaydiyanke komi baɗowo ɗum komi baɗowo jama toga gartene Madiambal Diagne wiyeteno ko kañum woni diaydiyanke ɓaddel laamu ko musidɗo président Macky Sall ne waɗa wuttima ɗeɗo balɗe memama saabu gadduɗo jayni muɗum noddanoma toon to dig gam wiyede wonko haali ha tengte haala Souleymani Kandé ma en gar hen Madiambal Diagne wonko jaabi beele wona ko wiyete ko règlement de compte sabu eɗen gandi hay omo ganduɗa ko kañum woni Bah Diakhaté patron pelantuji kewɗe sa ala Macky Sall kono noon notoyaki wiyanoma taw ko makki woni suudu kañum woni less joni noon Macky Sall yeehi ɓeɗo gari o jaggama o nawama Madiambal Diagne nde nanɗa wonde neɗɗo makko jaggama walla nana enquêté ko giɗɗa miijade eyyi aɗa andi Madiambal Diagne kanko e kala saaha o wiyatma ko kanko omo jottori noddede omo jottori noddede par ce que journaliste makko oɗon diaydiyanke makko on nde nangga nde hawru ko omo fonno ɗannade o wi wonde o hayri ni ɗanngal makko kono noon Madiambal Diagne ko haali ko o wi wonde ko Ousmane Sonko yo andu holko woni place muɗum kadi wawa serndude gueɗe kadi so tawi omo yiɗi hisde alay saago o sertat e won e gueɗe o sernda ɗumen woni serndude nde ko serndude wonde mawɗo landa dawrugol e serndude wonde hoorejo jagorde alay saago o wawa sernude ɗum so tawi o wawani sernude ɗum e kala saaha ko jotodirowo e yimɓeɓe e kadi ko siftini wonde ko kanko oɗon Madiambal Diagne wonde ko kamɓe ɓeeɗo nangaɓe walla diaydiyanke makko oɗo nangaɗo ɗo henno
omo andi ko nangira ko gonga ala hen tawde noon gonga ala hen kanko o wawi omo jaɓi heddade e ko sariya leydi ndi ko haali ko kono noon oɗon ala ko waɗi haydara te nde o haali ɗum de on suwa woppirede o wi wonde ko so tawi tan ko gonga ɓe ndewata on koɓe woppitoɓe ɗum par ce que haydara ala ko waɗi ko gandanɗa hoore maɗa ko ena nanga ɗum heddi noon ko rentinta kanko Madiambal Diagne wonde ko kamɓe jayndiyankoɓe windoɓeɓe jomum so tawi ene winda yo jogoɗo tugni ko ɗum tan woni ko wi jomum so ene winda yo jogoɗo tugni kamɓe nangoɓe so tawi eɓe nanga yoɓe jogoɗoɓe tugni hanki ko kamɓe jooɗino o wi wonde noon laamu nguɗo jooɗingu Bassirou Diomaye Faye yo rento yolɓitade e gaska ka Macky Sall wiyatano wonde kaɗon gaska Macky asi ɗum ene yolɓita ɗon jayndiyankoɓe so renaki kanko heɓuri yolɓitade e kaɗon gaska kanko oɗon Bassirou Diomaye Faye sabu kono Madiambal so haala mum no wawi falde ɗemgal sabu Madiambal ina andano jokkude mum président Macky Sall ko yiɗi gollade leydi fof ne waɗanno beele kanko ƴewtaki ɗum ende Macky aɗani ɗum taguimo wiide wonde Bassirou Diomaye Faye yo rento yolɓitade e gaska ka Macky Sall yolɓitino hakkude muɗum e jayndiyankoɓe hakkude mum e makko hakkude mum e jayndiyankoɓe o wi e koye wiide kono noon kanko ne kan gaska o yolɓitinoma e nder hen saabu o ɓattinomo ngun laamu e wiide yimɓe e o ɓattinomo ngun laamu kanko c'est à dire ko yiɗi wiide ɗon ko Macky Sall waɗino caɗele hakkude muɗum e jayndiyankoɓe won e jayndiyankoɓe eyyi won e jayndiyankoɓe kala haalɓe nangue coke wiye wonde fotani wonde iro fati gande ko ɗum rewi ɗum woda haalɓe kan dokke kalis ɓeyden dokke otoji ko ɗum rewi ɗum ha hankadi yimɓeɓe gancuri ɗum to banggue jayndiyankoɓe won e muɗumen ɓeydi ancude ɗum o ɗum ɗon noon kanko omo rentina Bassirou Diomaye Faye e nde ɗon yolɓitande kañumne saabu ɗum ɗo yaawi no feewi ɗum ɗo yaawi no feewi yawri ko wonde ko to banggue jayndiyankoɓe nguɗo laamu jooɗi dañani taw balɗe temedere ko ɗum woni happu mabɓe ɓe mbawa addande yimɓe holko woni guinol golle mabɓe faami ɗum ɗon noon yawri jayndiyankoɓe wiide wonde ene ñiŋaɓe walla ene pelaɓe yoɓe cabbo seeɗa kono noonne kadi yawri laamu nguɗo fuɗɗade wiide ene nanga jayndiyankoɓe ene soka ɗumen ɗon ɗo dañani taw hay lebbi ɗiɗi mbawi jeyne ko ɓurtinani wasata ɗon ko namdal ya gattene discours Ousmane Sonko mo kalɗa joni Madiambal hewɓe kaali hen jaggal Souleymane Kandé itte ɗum secrétaire major général de l'armée de terre mo ganduɗa ko général nawede toon to leydi Inde hay so wini Inde ko leydi nayyi kewde doole to banggue koninkagal ko gonga kono yimɓe kaali hen no fewi e nder kan haala on discours elle ko Madiambal en kaali ko hewɓe e tuumi hen ko Ousmane Sonko kono wona koɓe laaɓaka ha woni hen no mbiya ko fate diplomatie ko fate arme e sariya Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ɓuri ɗum hen doole wadde hoto gueɗe jiiɓodire holno jiiruɗa discours makko e jaabowol Madiambal Diagne ngol tokara aɗa andi mi haalino ɗo mbimi wonde laamu Bassirou Diomaye Faye nde o jooɗi e joni ɓe mbaɗi fodde conseil des ministres sappo pawɗi kala nde Bassirou Diomaye Faye waɗi conseil des ministres ñande alarba o heewi wadde conseil des ministres so ɓe pini alkamisa Ousmane Sonko ma wat conseil interministériel waɗi conseil interministériel sodoɓe jamde waɗi conseil interministériel sodoɓe engrais waɗi conseil interministériel sodoɓe awdi e guerte waɗi conseil interministériel sodoɓe hay baguiji donc wonko gandanɗa hoore maɗa alay saago ɓe ceerda ɗum kanko Bassirou Diomaye Faye somi tugnima e haala Doudou Wade somi tugnima e haala Madiambal Diagne ɓe mbima wonde ko oɗo Bassirou Diomaye Faye ko kañum ɓesgu Sénégal naɓe rendi e nder temedere kala capanɗe joyo e nayo mbi wonde ko Bassirou woni président de la République du Sénégal wona Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye e nder sumgol ngol Sénégal naɓe cuɓi ɗum rokki hoolare suɓi Ousmane Sonko waɗi ɗum hoore jagorɗe muɗum Ousmane Sonko yo waw sernude hanki nde woni président parti Pastef Bassirou Diomaye Faye woni secrétaire général parti Pastef Ousmane Sonko ene totta Bassirou Diomaye Faye jamiroje waɗni kañum nelata ɗum waɗanam ataye sodanam biskit waɗanam ni wattanam ni alay saago o wawa sernude hande o ko Bassirou Diomaye Faye heedi e nuldemo ɗo Bassirou heedannomo hanki ɗo kanko ɗon o foti heedande Bassirou wona wiide omo fompo ɗum woni fompade ɗum ko
mi wiima wonde kala nde teskude nde kalmi ɗum ɗo ñanden nde tuggude nden fewde ñallangal hande ala hen ko wayli ay kamɓe ɓeeɗo ɓe ngari ɓe garti hen wadde firti ko min teskuyo mo jogimi o goɗɗo ko on teskuyo jogui e nder hen kanko oɗon ɓe ngari ɓe jooɗima o so waɗi ɗum ɗo o waɗa ɗum ɗo sa ƴeewi hay e dawol maɓɓe le 1er juin oɗo ɓennuɗo samedi ɓennuɗo o ɓe mbi wonde ko eɓe dawra pittugol eɓe dawra laaɓal ko gonga koko fuɗɗino ko yidde artirde yidde wiide han ko discours ko Basiru waɗi fof Ousmane na waɗi ɗum Basiru ne waɗi discours muɗum to Thiaroye kañum noddi ko moɓodiral noddi ko ɓesgu Sénégal naaɓe yo daro e laaɓal noddi ko ɓesgu Sénégal naaɓe yo jotodir yo jokkodir yo kutodir Ousmane holko waɗi gayna discours muɗum discours makko gayanna ko oɗo saaha rawane ƴiƴam ene rufa police ji ene goni e ɗuma muɗum c'est à dire ko artirde ko ɓennuno yidde hollirde mette muɗum oɗo holli yimɓeɓe ko waɗano ko e mettudemo ko joftoroɗo tawde kanko jogui laamu e nder hen o wi wonde kala mo gandanɗa hoore maɗa e laamu ɓennungu ɗum ɗon noon anduɓeɓe walla yurnittoɓeɓe mbi wonde o namditima ñawore hakkude makko e Adji Sarr ñawore nde koko ñawtete jaydeji kewɗi bindi hen hakkude makko e Mame Mbaye Niang koko artete hakkude makko e woɗɓe koko artete hakkude woɗɓe e woɗɓe ne kadi koko ñawtete ɗum ɗo foof noon so tawi waɗi ɗum holko firti ko ha joni kanko omo nangi ɗo ardino landa Pastef omo ardi Basiru ɗo ha hande o kanko omo nangi ardade ɗon président de la république Bassirou Diomaye Faye wadde noon ko kanko hoore makko o anda holɗo henna holko foti wadde ala ko haali noon e yaade ha aɗa naata eto banggue ko wiyete diplomatie jokkodiral hakkude leyɗele hakkude président ji ɗiɗi wiide aɗa haala ɗon ko foti wonde jokkodiral hakkude leydi e leydi ɗum ko président de la république wonande anduɓe ko kaali ko kañum jogui oɗon sañ so ɗum ala président ene wawi nuldemo kono noon président so tawi ene nulamo alay saago o yooɓo konngol min ko président nulimi alay sago watake bindeteɗo o communiqué jaltowo ara e jaydeji o hollira yimɓeɓe oɗo ko président nuli ɗum so ɗum ala ko jagorgal kalfinagal kala ko fati e jokkodiral e kutodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe donc ɗum ɗon foof feeñat e nder mission jomum mo totta o ande ko président nulimo kono hande o so tawi a ƴeewi Ousmane ko mi waɗi mbaɗi yiɗi wadde mi yamiri mi firti yo iwni yo wani hen donc ɗum ɗon noon so tawi ene ara e leydi yimɓe jogoto ko fayre jogo fayre hono ne joguino hakkude Mamadou Dia e Senghor jogo fayre nde joguino hakkude Mohamed Wuld Abdel Aziz e Mohamed Cheikh El Ghazouani jogo fayre hakkude Blaise Compaoré e Thomas Sankara jogo fayre hakkude Alpha Condé e Mamadi Doumbia jogo fayre hakkude on mo ganduɗa hoorema kañum wonno Marc Cristiano Kaboré e oɗo mo ganduɗa hoorema hande kanko woni Ibrahima Traoré donc ɗum ɗon ko gueɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa ene mbaɗi yimɓeɓe ene jii ene pawi hen guite muɗumen wona darti ɓoyɗi donc surtout an ɗo ɓe jooɗi hande ɗo goto e maɓɓe foof ene nana ko haalete ko Bassirou Diomaye Faye omo nana ñande foof yimɓeɓe ene mbiya wonde yo ƴettu responsabilité makko o anda ko kanko suuɓa wonde président de la république la même chose ko noon Ousmane Sonko nandinirte yo andu kanko ko Bassirou Diomaye Faye waɗa président kanko ko premier ministre yo haɗɗo premier ministre foti haadde omo nana ɗum kono noon hay goto maɓɓe ƴewani ɗum heddi holko foti wonde ɗon ene gasa Bassirou taw woni koye woppudemo yo jokku e erreur makko ha aduna fof hawra erreur makko ɗi waɗiri ni waɗa e makko ko foti wadde e makko ko walla yimɓe ene jaggi kanko Ousmane Sonko ko yahata ko pop o yahata koye bonnande Bassirou Diomaye Faye a jaaba toga garten to banggue gueɗe ɗiɗi goo batuji conseil interministériel ɗi ɗum na wawi taw président wawa waddude foof koɓe arɓe joni koɓe ñigoyaɓe Ousmane heeda e ɗen pelle ɗe kalɗa joni gila e jamde gila e gueɗal keddigal ngal to banggue sariyaji ɗi ko Sénégal naaɓe koye men ɓuuri yidde yo wonko ñawta yo wonko ñawano fewani yo ñawte saabu wi ko pittuɗe ɗi fittude ha laaɓa nan ɗon laɓɓinde leydi laɓɓinde nokkuji kono kadi laɓɓinde buuñaji e jeenaji baɗnoɗe nan ɗon toga beele wona sababude ñawoje ɗe pewani kalita ñamunoɗe ndewani lawol e won gueɗɗe ɗe jahani hay nokku belɗen potani artirede ñawte
tokara aɗan ɗum ɗon so tawi en artirene haade muɗum artirede wonko ɓuri jojjude aɗa andi woni holɗum ɓuri jojjude ko kamɓe hannde o wonande Bassirou Diomaye Faye président de la République du Sénégal wonande Ousmane Sonko premier ministre holto ɓe koɗi hol meɗɗo wadde ko ɓe mbaɗi ko président fof garnoɗo ko gonga ene anda so tawi a suɓama a ari ma wi wonde mami firtu paale sere melleji baɗanoɗi toon minnene mami addu sernaɓam mami addu jugam ñuguijam mami addu wileɓam mami addu fulloɓe mami addu uroɓe mami addu tuppoɓe mami addu fof ha paale o ha laaɓa ceer pour kisalam min kala président ene waɗa ɗum kala premier ministre ene waɗa ɗum to primature bureau muɗum ɗo foti ɗumininde ɗo henna ɗum ɗon fof e wadno hay goto riwtan kono kala président gonnoɗo e oɗon saaha nde ari nde hoɗi koye galle muɗum Bassirou Diomaye Faye hoto woni ko hôtel yo fa galle makko wona mo jogui galle yo hoɗoy toon premier ministre Ousmane Sonko horo woni wona hôtel woni omo jogui galle yo fa toon wona o wi wonde galle makko o ko valeur 9 milliards galle valeur 9 milliards kay woɗɗodirani e hôtel mbaɗa sikki donc haɗi ɓe hoɗoyde toon ñalawma fof wonande haaloɓe ko kaali ko wona Abou Gaye haalno mi anda mere ko gonga walla wona gonga kono noon windoɓe ko bindata ko e haaloɓe ko kaalata ko ɓe mbima wonde so tawi ƴeewama premier ministre to woni to ɓe mbi ko ɗum leegal tan e ngal ɗon leegal ko million ngaji jeeɗiɗi par ñalawma mete ala ɗo wawi hejde no foti million ngaji lebbi ɗiɗi ñalawma fo million ngaji jeeɗiɗi no foti milliard uji so calculama ko kalis ha wayno leydi yimɓeɓe hande o wonɓe ganduɗa hawrema guila lewru ndu maayi ha hande jiyani mbuuɗu won jooɗiɓe lebbi ɗiɗi joɓaka wonɓe ganduɗa hawre maɗa nanɗon ko ene tammoɗe loorani ɗum ɗon fof kamɓe ɓe jiyani ɗum ɗon wadde ɗum ɗon ene jeeya eko ɓuuri himmude dañande yimɓe ɓe ko ñaami ko wona wiide ene ruttito e sariyaji ɗi jawtata kamɓe eɓen ɗo e ɗo e duuɓi joyyi tokal jafoɗa won toñanoɓe ne jooɗi ha ñawtane 94 milliards hakkumaɓe Mamoudou Diallo no wayno Sonko dañi ɗon gonga guila noon e laamu Macky Sall nde Macky noddi wi o hunde ƴeewte hunde ƴeewta tawama joom nokku en ɓe eɗen gandi joguiɓe jeeɓe nokku o joom nokku en ɓe tottama wonde ko kañen gona e gonga wadde so ñawtano ko ɓe mbawa ɗum dañde e gueɗal keddigal ngal 1000 milliards biyaɗo 1000 milliards biyaɗo nanama e Covid 19 o ɓe nawi temedde 2 million temedde jeegom ɓe coodi ganguji ɓe coodi ɗum ɗo toka beele so tawi Ousmane Sonko wi o arta walla kala biɗo noon wona e gonga mum woni tokara aɗa andi won haala won ko ha irta hakkillaji yimɓe tan walla ha jiiɓa ɗumen kono ene anda hakkillaji jiiɓimo ɗo par ce que Ousmane Sonko ne fuɗɗi alde 94 milliards nde wiyama wona gonga ha hosufa gonɗo ɗo tingue ñawanno ɗo fawama 3 millions par ce que lew foof ne wiyanamo yo wat kayitaji ɗi ni ɓe pewje ɓe pirta wadde wonko ñaawa e wan lawol ne joƴƴina won toñaɓe ne joƴƴina so dañi haala ka no haaltene jiiɗi est ce que kanko haala makko haaltama e nder haala ka kanko Ousmane Sonko ko dañi hen ko so haalde sono woodi so haalde eyyi aɗa andi so tawi woni ko tuuma muya kanko wonko tuumi Mamoudou Diallo woɗɓe wonko tuumimo so felliti wiide ene ñawte ko tuuma muya mo fawi e Mamoudou Diallo e tuuma muya pawaɗo e dow makko fof foti ko ñawtede ala haala kay to ñawtede an ko saabi ñawtede mbima ko mboɗa andi ɓesgu jeeyɓe ɗum ɓe attama e mumen guila 73 75 ha 86 waɗama bappe laamu ko jaggugol makko en waɗi ha ɗum ɗo yalti kanko ne so tawi wonko waɗi ko wona lawol kanko Sonko ɗo moggiɗo suuɗi foof ko wiyete ko sasa ɓoƴƴoɓe acca ko wone sasa eyyi kono noon tokara ay sasa mo wakki o kanko o ɓoƴƴani ɗum o jaɓani ɓoƴƴe ma ɓoƴƴi eyyi kono noon so tawi mbima wonde ko felli hi ene ñawte banggueji ɗiɗɗe fof yo ñawte Mamoudou Diallo o tuumi ɗum 94 milliards 94 milliards mete ko Mamoudou Diallo koko ñaami 94 milliards ɗe itti ɗum e kees laamu walla ko 94 milliards ɗe gandanɗa hoore maɗa ko joomen kaken ɓe jeyno Mamoudou tottani ɗumen ñaami ɗum ɗon ma mbaɗen yewtere heewide nde waɗa ko pamnumami adda ka ɓuuɗen famde ɗum ko famille jeyno ɗum famille mabɓe kamɓe sese ɓe famille candum won goɗɗum ubbi ɗon koko ubbitte saabu toka aéroport nde ɗo woni ɗo aéroport nde woni ɗo ko lebuji jeyno laamu sogli so laamu sogli tan ƴettat waɗa ko waɗan jomumen mais laawol no wi so laamu sogliti haljiti hen yo tottu jomumen kono taƴi yeeyi joni noon en jii Mansour Faye nde haalna nde nodda e affaire 1000 milliards o nde o wi jeene koko sa haaltiɗum e portement plainte
joni noon bel ɗum jaan ubbitade ƴeewe yo jayndiyanke o haaltu ala mbimi beele leydi ndi sa yewa ubbitade ɗum ne wona lawol to ala joni kanko Mansour Faye o wino ko jayndiyanke o so tawi a haltimi portema plainte jayndiyanke o so tawi ene andi kañum koye dow gonga jooɗi yo haaltu porte plainte joni ɗo joni agay wona ofnak waɗi rapport o gayni eyyi so rapport o yalti 1000 milliards o beele fotani haalede so rapport o yalti 1000 milliards o e cour de compte yaltini ene foti haalede heddi noon ko aɗandi rapport aji biyeteɗi ɗi mbiyeɗa ko an so tawi aɗa haala wo hoto heɗo banggue goto tan heɗo banggueji ɗiɗɗi foof so tawi a wi wonde kalis o ko ujunere milliard wonno ujunere milliard nde ko ɗo wiyano yo fa ɗo ɗo wiyano yo fa ɗo noon carte ɗe ene keewi cenɗe ɗe ene keewi ko pecce ayi mi heɗinoma ɗo henna goto e tumanoɓe omo haala o wonde hotoɓe cikku capanɗe no ujunere milliard o hotoɓe cikku ko ni tan alay saago ko ni wonko gandanɗa hoore maɗa wonko wawa hen wonde holko woni ɗum so tawi en ƴetti joni nguy en mbi nguy taƴanama temedere ujunere pour tayreɓe wonɓe toon yo ñoot masque uji yo ñoot tenue ji yo mbattuni tayreɓe wonɓe toon ɓe eɗen gandi ko gotel en ngala facture aji mbawa wadde facture aji ɓen mbawɗa arde tan ko wiide ɗumen ko taƴanano ko nani tonga ko taƴanano ko kañum men kollira wonde keeɓi ɗum ɗon laamu noon ala e ɗum ɗon haaju laamu holko jogui haaju laamu jogui haaju koko waɗa facture fami o wi ko waɗa facture ko noon so tawi namdama facture aji muɗum ene goodi kono noon wonko gandanɗa hoore maɗa ala wawa waɗanede facture ko wawa waɗanede facture ko noon a noddat jomum sa noddi jomum an baɗowo loskito ofnak o a noddat kalfinanoɗo ɗum o so tawi ko Diouf Sarr wonno e oɗon saaha jagorgal kalfinagal ko yowiti e cellal ko on noddete on so tawi noddama haalana yimɓeɓe holno feccirno ujunere milliard nde on haaltana ɗumen ha laaɓa kono noon so tawi woni rapport waɗama wiyama ko ujunere milliard fonno wonde facture aji ɗimin jiiɗi ko tande facture foti wonde e facture aji ɗimin keeɓi ɗi ujunere milliard nde ɗon ene manque capanɗe 4 milliard min jiyani facture aji muɗum wona ko ñamade ɓe mbiyani koko ñama capanɗe 4 milliard keddi ɗe ko ɓe jiyani facture aji muɗum tawde noon ɓe jiyani facture aji muɗum min keɗotoɗo gayanno o mbawatmi nanggude ko kalis o fayani ɗo fonno faade jafoɗa wonɓe ganduɗa fawade ɗin ɗe mbiɗa jomum e heeɓi jiya neɗɗo adda miñum e mawnum e dennum fof mbiya min keeɓi walla emin cohli naggam o tawa ñootani ɗum waɗi hen won wiyaɓe yo gaddu dentité ji mooɓi dentité ji ha heewi naata nder dentité fof wiya yew ko ujunnaje ko temedde ujunere ko million walla ko temedere ujunere jaltando ka jomum 50 000 toga ɗum fof nan toon kono ma e gartu tan so Allah lamɗo jaaɓi garten e dawal cekkital président Macky Sall yeehi yimɓe ɓe no mbiya wonɓe o mofti caggal makko ɓe o wi kalifa on Allah ha sabba nangam o won fuɗɗiɓe memede mataw ɓen ngala hen wonɓe cuwata o memede Doro Gueye ko goto e yimɓe makko oma en gartu hen sallahu lamɗo jaaɓi jaggal muɗum e ko haali ko e woɓɓe beele an aɗa gonɗini hande yaade président Macky Sall so tawi o haalde Diomaye e Sonko Haw Gayni beele wiyataɓe renanami kaari moftanam kaari accanam kaari e sa yiɗi mema kaari e aɗa andi hakkude laamuji ɗiɗi laamu jangu e laamu kesu ngarngu won sirruji goni hakkude mabɓe ko hakkude mabɓe tan wonata Macky Sall wonko haalde e Bassirou Diomaye Faye ko hakkude makko tan e Bassirou Sonko tawaka tinata te Bassirou heɓorani ɗum haalande Sonko ha darga daro kono ko Abou Gaye andi hen no Abou Gaye andirni wasa goɗɗo nder noon eyi wasata kono mbima wonde koɓe kalde ko kamɓe ɗiɗo ɓe Bassirou haalanta ɗum Sonko andata ɗum e Bassirou ha darga daro heddi ko so tawi jomum o ene yaha o ene ara alay saago wodata ko kaldi alay saago wodata ɗo piɓodiri alay saago wodata ɗo jowodiri hay sinno tawi jomum ka baɗaɗo coup d'état jomum waɗide ɗum coup d'état nde baɗɗo coup d'état o haade laamu muɗum fewde mo haalda e mo waɗi coup d'état o ha jaɓanamo wonde jaɓanimo coup d'état o nde o fuɗɗa deejde en jii ñanden Alpha Condé ha ɗo jaɓani coup d'état wona woni ha joni kañum woni président en jii Ali Bongo Odimba Niger Mouhamadou Bazoum la même chose wi wonde kañum woni président ha hande o en jii Ali Bongo Odimba on ɓuuri labtude ni Ali Bongo Odimba wiyama yo ya safroyo caggal leydi wi wonde ko yahani kanko ɓesgu muɗum woppitaka joni oɗo lomtiɗomo e jappere laamu nde nana wonde e gum gamalde
gum gamalde muɗum ko Ali Bongo sellani jaɓani démissionde jaɓani yaade safroyade wi wonde ko ma ɓesgu muɗum woppitende yaha safroyade ɗum ɗon nana wontanimo kanko ganuma ñande mbaɗa ƴeew article o e journal Le Monde koɓe kaali hen ko ne heewi waaji o négociation ngaji wone wadde kanko joɗiɗo jappere laamu de ha ɗo joni koye négociation ngaji o woni metama Ali Bongo démission la même chose ko ɗum woni ko woni Niger Mohamed Bazoum metama démission kamɓe fof koɓe saliɓe démissionde ɗon ɗo ɓe calli démissionde de communauté international waɗa ha reconnaître kamɓe ɓe jooɗi ɓe taw tant que ɓeɗo jebbilaki goppi donc kamɓe ɓeɗo arɓe noon tawde woni noɓe keɓiri laamu ngu ni koye jamyamu ɓe keɓiri ko kartal kanko Bassirou Diomaye Faye o suɓama makkiɗo yahata ɗo no mbiɗani waddate makko noon ko ɗum kam woni ko yakora hakkillaji fof ɗo kawri ko ma makki wimo woppanam kaari nagganam kaari heddiɓe mi wondaka ɗum woda tan so tawi a ƴeewi e Ablaye Wade nde ummi nden teskuyaji hankkadi yimɓe hewɓe ɓuuri hewde to banggue laamu Sénégal hakkude Ablaye Wade e Abdou Diouf nden yimɓeɓe hewɓe ɓuuri teskade ɗum Ablaye Wade nde ari woni yimɓe Abdou Diouf ɓe Ablaye woppi ɗon wonɓe itti kono wonɓe woppi ɗon o gollodiri e muɗumen ne kadi hawo yalti laamu la même chose ko Makki nde ari nde kañum fof ɗo hakkude muɗumen Ablaye Wade battane ɗe no mbayni haɗani Makki ƴettude yimɓe Ablaye Wade gollodiri e muɗumen c'est à dire gollodirde e muɗumen wona ene gasa hen banggue taw wona e weledema aɗa gollodira e mabɓe kono ko alay saago gollodira e mabɓe e fannuji ɗiɗi wonko ɓe gandi ko aɗa yiiɗi hebde ngal ɗon gandal gueɗal gongal ngal won sirruji ɗiɓe jogui sirruji ɗiɗon aɗa yiiɗi hebde ɗum e mabɓe e laamu ɓennugu ngu donc ɗum woni ko nanguirtaɓe aɗa andi so tawi a woppiɓe tan wodata ko bonnanma ɗum ɗon noon ko an président o ko an suɓoto ɗum ɗon kono kanko président jaaɗo kam ma wiya woppanam o saabu eɗen gandi ayi Macky Sall haade muɗum yaade ɗo wiya tan Bassirou Diomaye Faye gagnima yimɓeɓe peccani jikki hay goto sikkinani général Moussa Fall koko yahata hay goto sikkinani kanko oɗo général Condé ko jahowo Seydou Bocar Yagga hay goto sikkinani Seydou Bocar Yagga koko yahata ɓeɗo yimɓeɓe ngala hen sikkeji koɓe yahoɓe ɗum ɗon hay mo haalanaka andi ɗum ɗon wadde ɓeɗo Macky Sall wawa négociande ɗumen kono noon so tawino ko laamu jingu gollade woppannoɓe ɗon kono noon nde wonde kamɓe ɗo ɓe goni ɗo ɓe baddata koye ñamlel ko joɓel moɓe lomtini Seydou Bocar Yagge o wonko ñamlunoɓe moɓe lomtini général Moussa Fall o wonko ñamlunoɓe moɓe lomtini oɗo Kande o wonko ñamlunoɓe ko hono noonne moɓe lomtini RTS o wonko ñamlunoɓe e goɗɗo wonde ñamade moƴƴere ko ñamade ñamade bonde ko ñamade ñamade moƴƴere ko ñamade ñamlo ko moƴƴi saɗa ñamlo ko mbawɗa yoɓde ñamlo ko mbawɗa yoɓde ok toka heddi ko seeɗa mawɗo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye waɗi jillu e leyɗele goɗɗe kese ko ɓooyani yaadu makko toon to leydi Guinée yaadu makko toon to Burkina Faso yaadu makko toon to leydi Mali ko nandi hen yimɓe heɓe ne mbiyatno ko Sonko haali kañum jogorimo idade yaade kono ele ko kanko yiɗi ɗum yaade ko pamɗa e ɗum eyyi aɗa andi Sonko ko kaɗaɗo yaade kono so wonano ɗum to wano laaɓi Sonko ko kaɗaɗo yaade so wonano ɗum tawno yeehi ko ɓooyi aɗa andi holko waɗi ɗum ala ladial ngal Sonko nangguno pour yaade nde ladial ngal ɓenni ɓooyi homo cikkuɗo haade Sonko yaade walla Sonko kañum hanno ko yañoyde parti Pastef comme Cameroun dañi e nder sous région landa o ɓeydo yaaje miijoji ɗi jaade aɗa andi nde o haali ɗum nde ko nde Bassirou yeehi Mauritanie arti yeehi Gambie yeehi Guinée Bissau ene faye yaade lawol Côte d'Ivoire ko nden kanko eyyi ko nden kanko o haali haala Mali o haali haala Guinée o haali haala Burkina o haali haala Niger kono e oɗon saaha gila nden yimɓeɓe wonande anduɓe to banggue jokkodire leyɗele to banggue jokkodire laamu mbi wonde ala ɗum ɗo wona gueɗal makko ɗum ɗo ko gueɗal président de la république ko kañum tan foti yaade haalde nanodire saabu wonko heewi ko woni ɗon tant que wona président ji ɗiɗi ɗi tiiɗani donc e nder kaɗon haala ene wawi ruttudemo kanko caggal eyyi heddi noon koto banggue ay sa ƴeewi mbaɗa yeeɓa ɗo henna ɗuma goto yimɓeɓe nde wonde hande o ala ko ɓuuri ɓe wawde hiisa ala ko daɗi yimɓeɓe wawde hiisa kala ko mbaɗɗa de A à Z yimɓeɓe goto foof tongoɓe nana tonga miijotoɓe e nder hen ɓe nana miijo ɓe mbima Bassirou Diomaye Faye koɓe laami ko e joni
laana ndiwowo kaɓe mbino 4 milliard ko bonande miskineɓe no goodi ngala ko ñaami laana ka Basiru déplacé ɗum laabi sappo te kala hen laawol ko fodde million ngaji sappo déplacata laana ka kala hen laawol ɗo omo yaha omo yaada ko famɗi fof e yimɓe ɓe fodde yimɓe sappo ɗum ɗon kérésien o arani ko heddi ko arani donc kono noon ko gonga ko mawɗo leydi kono mbi wonde ko hay résultat goto o artirani ala fof nanodiral ngal artirani Sénégal naaɓe so wona nde o yihi tan ko mi haalde o ko ɗum ɗo nayimi ko jokkodiral hakkude leydi Sénégal e leyɗele goɗɗe hesɗitinde ɗum tengtitinde ɗum e gueɗe mbaɗe noon kono ala fof ko wi walla ko winda kam wonde nde o yihi Mauritanie nde ɓe nanodiri e ko fati e pont hakkude Mauritanie e Sénégal gonɗo Rosso o no jokkodirte o gaz o jencude ndi no taƴirano ni mete ko ɗum ɗon ɗan heddoto walla koko firtoto kamɓe mino wonde koɓe firtoɓe nanodiri ɗe kala faami mete nde o yihi Côte d'Ivoire nde nanodiral gonnogal hakkude laamu janngu e laamu Sénégal mete koko jokkata walla ala c'est à dire won e gueɗe won jomum ko gonga yo ɗanno yo ƴettu laana ndiwo kaɓe mbino wonde ala nafoore ko bonande kalis ka e yoɓe ƴettu ɗum yo yah kono noon jomum so tawi yihi yo wi wonde ko ɗum ɗo nawno kam ko ɗum ɗo gartirmi ko ɗum woni ko yimɓeɓe pamata ko kono noon so tawi jomum yeehi tan yimɓeɓe gandi ko nayi ɗum kono gandani holko artiri e ɓunutu nan ɗon tokata taban banggue goo jigui nan waɗa ɗum criminalisé ɗen gandi ko konngol mabɓe wonno soɓe joguima assemblée national ɓe laamima maɗum watte crime kala baɗɗo ɗum ñaawe waɗe kono mata koko wayli discours bayli discours o waylima ɓe mbino wonde ko so tawi ɓe jooɗima kuulal gadanal ngal ɓe gaddoto nawde to suudu sarɗiji ko yo harmina ko fati e gorkati debati kono noon toon to suudu sarɗiji ene gasa taw ɓe jogori kulhuli koɓe ngala majorité assemblée national horoɓe nawde toon e opposition bolokaɓe toon wasa ɓennude ene gasa par ce que ɗum ɗon so tawi yehino wonata koye ɓeeto mabɓe adingo kono noon ne kadi kamɓe ɓe mbaɗani ɗum de ɓen ɓeɓe mbiyanno kañumen goniri ɗon ko yidde dagnude gorkati debati ko ɓen woni mo Amin Ndiaye ñiibi député maire ñiibi piyanoɗo ɗo ene pette a faami de on ko kañum wi wonde koko nawata walla ni nawi assemblée national yo kuulal ngal ɗon lawɗine to suudu sarɗiji leydi Sénégal kala ko fati e gorkati debati yo won muharram e nder leydi ndiyam par ce que heeɗi kokoɓe kalanno ko eyyi on nawi ɗum ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru maydu ndu o déposé ɗum e table Amadou Mame Diop président de l'Assemblée nationale heddi noon ko holnde ɓe convoquete e holtoon ɓe mbawa ɗum ninde ɗum Waya Sarr yalti PDS gonnoɗo mawɗo PDS Waya Sarr jaggal timmugal gonnoɗo Medina Gounass jaabotonoɗo e suudu sarɗiɗi ne jaabo e wiide makko ko Karim Wade yiiɗi waylude landa o ha ittima ɗo wonno waɗima ko fotano wadde woodi wiiɓe wonno koye ƴamede o yinno ko yaltinede o wonno ko yaltugol waɗo saabi o yalti jaltigal ngal makko kalta hen to ka e aɗa andi won on joguiɗo won on tolno e landa dawrugol kala nde yalti gueɗe ɗiɗi godata hen e gueɗe ɗiɗi godoje honde jomum ma wi wonde e koko riwa kañum ko noon wiyata yimɓe muɗum ko noon mbiyata ɓeyoto mbiyata wonde ko ala tagui min yaltindemo itko kala ɗo gueɗal saabu won fayre min jogui e makko won kaldigal ngal o woni haaldude e ɓeya kono noon yimɓeɓe alay saago ɓe ganda politique ko wayloji wonɗo tolninoɗa e doole wonɗo tolninoɗa e kewede yimɓe so tawi yimɓeɓe ndungtimama poɗɗa tan ko jooɗade jaaɓa Allah jebbiloɗa Ware Sarr en hande o to banggue koɓe joguino ko koko hepta e juuɗe mabɓe ha laaɓi Ware Sarr wona kañum wonno maire moɗon hey kono noon gueɗal makko e PDS gal mo jeggal ha timi non gueɗal e PDS ay gueɗal e parti politique ko base et militant et électeur ko ɗum tan woni ko naggatma e ɗum addanta parti teskadema sa ala base a ala électeur uji a ala militant ji aɗa andi militant kadi e électeur ko gueɗe certuɗe a jaama taga holko ngol mbaynortoɗa gila nane musidɗo nana wiyami on jawti eyyi aɗa andi konngol ngol mbaynortomi tan ko wiide yimɓeɓe e kala saaha kewmi wiide wonde yewtere dawrugol ko dawrugol tan e yo ñawire tan hello dawrugol andi won wiiɓe ɗo henna ñanden wonde kalanmi tan mi haalani nguɗo laamu ko waɗi kaltan ko bonande haalan ko bonande mi haalani moƴƴere kono noon min komi suwa yiide moƴƴere nde taw
kono somi yii tan mi haalat kono noon mi suwa yiide taw ala wiyete ko heewani ko jiiɗa ko wasa ko jiiɗa ko settoa holɗum an won ko jiiɗa min mi yii eɓen ñawto penalde patano ɗum e wona moƴƴere ko moƴƴere ko addi kadi ɗoɓe ndewi ɗo gaɗa fof ɗo ande so Mamoudou Diallo nani yarama ko ɗum moƴƴere jinmi wiide ana ko ɓuuri yominade ɓuuri yominade fof ko sonnoɓe on titre foncier mayi ha wonɗo suuja won terrasse uji ngal ɗo ɓilal waɗa e mumen guila adan ha hande famille jeyɓe nokku o mbi lawol no hokkuma kañum nokku men kono beele ɓe mbawi helde et suji gonɗi hen ɗi e mbawi helde terrasse miskineɓe ɓannoɓe ndendini ha keeɓe kaake men ɗe ɗum fof noon kamɓe mbanno ɗum noon toga mataw wol konngol fanta yeeɓiyankoɓe eyyi ko wiideɓe tan yooɓe tinno ɓe ballitoro hakkillaji mabɓe mbasa wallitorade ɓerde nde tawno so tawi aɗa haala tan ma won mo memɗa ma won ma memani kono noon ko weltanadeɓe tan ko e wiide wonde enen ko kaala hen fof kaala hen tan ko hakkillaji meɗen wonko gandanɗa hoore maɗa en jurnitto e bindi hay sinno tawi bindol meɗen woɗɗoyani won gandanɗa hoore maɗa en kettoto e haaloɓeɓe ko kalata ko wonko gandanɗa hoore maɗa en namdoto wonɓen ay mi wiɗo ñanden min so tawi mbaɗa heeɗo wonɓen ene jaaha e télévision ngaji mi wawa wasde heɗade ɗumen jewtu muɗumen daɗata kam nde wonde ko gandal wonɓen so tawi mi hawre joomum hay sinno ko ene daari ene haala mi heɗota ko ɗum sabu bonnata haajam eyyi ɗum ɗon noon ko neɗɗo fof yo jogo tan ɗo tugni e wiide yimɓeɓe noon ɓe jarlo en ɓe jaafo en kala e mabɓe mo memɗen wona e sagoji meɗen rendude weltare noon e dendagal bandiraɓe gandanɗa hoore maɗa ene jeeɓa en mawni meɗen Amadou Yaya Ba joom walalde walla mbiya mawɗo fulɓe woni koto États-Unis d'Amérique ko jeeɓowo yewtere nde tigui tigui mawɗi meɗen hono Amadou Wane kañumne woni koto États-Unis kañumne kadi ko jeeɓowo ɗum ko hono noon e Mamadou Bocar Ba Mamadou Wele koye subaka he o noddi kam o wonde ko omo yeeɓa yewtere nde hawo nani hen mbaɗa haala Mamadou Ba o wi Mamadou Ba ko taniko o wi kanko ndeke o andi holɗo hebrahami haw wawa hebdema mawɗo fulɓe eyyi haw wawa hebdema an holɗo hebrahami haw wawa hebdema Mamadou Ba oɗon jeeya ko feeralla musidɗo meɗen woni ko États-Unis d'Amérique musidɗo mo jokkodirɗen no fewi kono noon ne kadi en mbawi yejjidde hono Oumar Abdoulaye Ba hanki ɓe mbiyatnomo Oumar Tokosel Ba ko neɗɗo mo gandanɗa hoore maɗa baɗɗo fayida e mawɗo meɗen directeur meɗen cukalel woni Moussa Hammady Sarr Moussa Hammady ko yo Allah rokkumo fandinde ɗum a jaama en jetti Daouda Moussa Dia mo wendu Boseyaɓe mo ganduɗa koye dow miijo mum ko daña ha wooda kalten ko politique anduɓe mbi politique ko lamba jinneji aɗa yiya yimɓe no gullana luuka jeygue ne huɓɓata e goto sippiraka aɗa liñi fayida deƴƴi tamine pindere goɓɓe ɗo wiyata basin inde Allah ɗo wona ɗo wiyata alhamdulillahi ɗum noon ko dargol mbatten yo won jawna kisal wona nden kay ɓamtare